Makko meccal, cikkumi ko piccal, nanngumi e junngam, mbeddiimi caggal. Dimo yo anndu gawlo, askina yummum ñeeño e korɗo, ko ɗum woni ganni. So dimo anndaa ɓeeɗo, majji ko bammum, so dimo bataaka, heewi ko badde, mo ronki yummum, muyata ko taanum. Kono noon dimo nafoowo, ko Allah yiɗi ɗum. Daawda Jaayal, min calminiima. Eeyi, banndiraaɓe, eɗen ngondi ɗo e Birama Sarr, Birama Sarr baɗɗo golle tiiɗɗe no feewi e Barmacce, bannge diaspora. Min calmini, min njuurimaama, Birama. Eeyi, yo Allah moƴƴi mon, onon aussi on calminaama. Ma njaafoɗon min, aɗa anndi mi waɗi ma on 45 ans en France. Hay ɗo ni jooni mana ko mi retraité, bon, voilà, temps hay en laɓɓiɗi. Mi anndaa politique Sénégal no feewi. Ko jooni puɗɗiimi yiide ɗum. Kono Daouda kam, bon, mbiɗa anndi ɗum deux fois, kono ça m'a plu, ça m'a plu. Aɗa anndi Fuutanke, bon, voilà, ko wiyetee ko, so en ɗanniima, ɗanniiɗo fof, bon, a yiɗi ko artude galle bammum. Et c'est logique. Et donc, sa ko mbaawɗaa dañde ladde kadi ko aussi fof, il faut ngartaa galle bamma. Saɗa bona needi hollu galle bamma. Donc, ce qui fait aussi, sa yehii ladde, ko mbaawɗaa dañde fof, famɗi no heewi, artire galle bamma. Hoddiiɓe ma ko bannde en, wuro mon ko bannde en. Donc, c'est cette raison-là qui m'a A winndi deftere ko no saabi? Ouais, mi winndi deftere pour, bon, raconter un peu mon histoire en France. Ɗo ko mbaɗnoomi toon depuis 45 ans. Il fallait aussi que, bon, les Français comprennent. Wonde mi yii des choses, mais Fouta, Fouta ɓuranimi. Voilà, c'est pour ça que j'ai raconté ça, quoi. Allah jaaraama, a jaaraama, Birame.